Aamde 3 morso, hitaande 2023. Ne hawre altineere 15 lewru taaske hitaande 1444, fergo mo jam e kisal ngoni e mum. Julde Haaraan ko ñande a mawnde. En paami ko aljuma 28 lewru morso hitaande 2023. Daawal keddingal e ñalngu Haaraan ko balɗe 25, so hawri e bajjel wurno Jaare walla Mali. Binta Dikko mo Lobbudu Duy, o wi, omo siftina ko Pulaar haali. O wi Pulaar wi, poti fof ko poti baasal ɓuri bonde. Natal ngal ne teddinira wuro Ganki Baaba Duunde. Sawto o ko Baydi Yelo mon, Tandini Sy. Kuɗol ko Ninke Leñol woni Gelaajo Sow. Wallifo Amadou Alhaji Ly. Ko Allah jogii jam, ko jam woni ko heƴe men, yo joom jam, joom jamaanu, baɗɗo jam, haa mbaawɗen sawtinde, yo rokku en waɗde ko mbinoɗen.